on jarama wacca hakke haray hande dan arde mi wola do piyun kun tawatari bus anda fi mo himbe buna landade lan sununu ko fi hon dum ida suteni Mamadi Doumbouya sabuna ida hedi o giggol me ronko famude ko hondu Mamadi Doumbouya wadamma hande mi halna on ko Mamadi Doumbouya wadani lan hande e nder o video do humpanobe be fop jo jodo écouta o video angolanna yetto on ko Mamadi Doumbouya wadani la wadi si tawi min sununu ba bido suteni o Mamadi Doumbouya mi fuddan on ta baw jetti pouvoir on o interdisno nyamiteji yo yaltu e leydi nden tahi mo faala yo autosuffisance wadu lagine ga himbe be yeba ko nyama hali ba quoi e nder nyamiteji interdisadi yo yaltu mo interdisi yaltingol liƴƴi yornaadi mo interdisi yaltingol nebban touré berandu be lamben no andi dido piji didi no tawa e business ji anko moni wadude ko moni tude lagine do mi naba America bayo lamike dido piji didi no tawa ko interdisi yaltugol tawle ndin tala mari market buy la mari container nebban do non do yaade bloki ya hali liƴƴi ko mi yornuno ko mi duwano nabude bay tawi yahata mi jetti mi nabi do inde société do mo mi wolta inde mon do anda do liƴƴi di mi halfini dika firgo mabbe ton tay mi yoba chaque fin du mois be néglige to liƴƴi din ha liƴƴi din boni e juude mabbe kambe kati donc est-ce que non famude ben minge mabbe ni meden ka DPJ fi din kalisiji 400 millions francs guinéens OK dum non feƴƴi mi heɓi rupture de stock Amérique hambilam business on to moƴƴa ñakiti jandi no jooɗi lagine ga makiti jandi lanni ton mi wawata naɓude ɗi sabu i laamu hesungu hino interdisi ñamiteji ɗi yaltugol ɗum ɗo woniri ɗon han feƴƴi min sununu ba mi waɗi on ɗum ɓay mi hoolike laamu makko ngol lan felliti oɗo neɗɗo ko falanaɗo lagine développement tewno satti min accimi ukko affaire addugol gerto mi ari kippe ɗo ɗaɓɓi ɗon place mi darni chambre froide jano molanaɗo mi fuɗɗi addude gerto hiɗon andi kon ɗum ikkitino ɗon fi gertoɗe ɗen par ce que waɗno vidéo mi holli aduna Allah fo perdi ko mi yeɓi ɗon fi on gerto courant manque de courant ɓay Alpha Condé koye mo toon o hari mo acci battowal huɓɓaygal ɓeɗo ɓay ari ɓe itti battowal ngal ka courant ji ɗin watti yawde makiti jan ɗin boni ɗi fop ɗi perdi mi perdi ɗon kadi milliard ji ka ɗum mi wawi ka mi hollano on ko honnum mi perduno ɗon par ce que mi waɗno vidéo fi ɗum sabu courant ji ɗin ko alano kon makiti jan ɗin boni mi perdi ɗin jawdi ɗon fop ɗum noon kadi koye laamu hombo laamu Mamadi Doumbouya ɗo waɗi ka OK tout récemment ɗo kadi mo interdisino kadi nebbanɗa yo yaltu kono Allah walli nden ñanden conteneur wala ngal naati e 16h kapor koye 20h décret o waɗi kono ɓaygal naati kapor ton ɓen ton kadi haɓɓitinogal yahata ɗum noon kadi ko Allah tun andi ko honno ɗum noon kadi feƴƴirno au fait jawle komi perdi kon e laamu Mamadi Doumbouya mi perdali ɗum hay e nokku kono mi haalnay on kono Mamadi Doumbouya waɗani lam mi haalanayi on écoutez là très bien joni wono par exemple fewndo ɗo gertoɗe am boni ɗo numéro makko kanko lanɗo no ka téléphone an ɗo numéro premier ministre Bawuri no ka téléphone an ɗo numéro Amara Camara no ka téléphone an ɗo numéro oya Bala Samora no ka téléphone an ɗo e ministre ɓe goo kadi ɓe tawata ɓe weldi e mum tawata ko ɓe ministre hande e leydi ndi kono mi ƴettali vidéo ji ɗi mi naɓani hay goto e maɓɓe de mini o makitanɗo boniri lan dey walle lan jonnite lan mi waɗali ɗum dey mi aru ka réseaux sociaux mi wowli mi dénonci courant ji ɗin ko woni kon tawata kon ko min bonnana yalti woni kono yimɓe buskani no toon bonnanaɓe yalti mi wowli mini ɗum ɗo c'est pas normal OK joni noon ha joni woɓɓe no jooɗi no inna sunu no anga perdiɗe jawle fop ɓawo o lanɗo ha joni hiɗa ɓawo makko hara noon wona yennoje e jammoje komi naɓi ɓawo yehi New York ɗum noon kadi fop no andi ko on tumaɓe fembilan sunu no $100 o ko $100 mi jonna fisutenugol mo
la ngari jetti hôtel wadi programme jani fop financement propre financement ngam fi soutenugol Mamadi Doumbouya toujours soutenugol mo joni no wodi himbe wonbe innude wo sayi sunu no souteni o ko be mo hebude goddum e juude makko sayi mo souteni o c'est parce que mo hebude jawdi e ngulamu e ko hombo andudon perdudo jawle mum e laamu Mamadi Doumbouya wada do video harana sunu no hombo andudon bon est ce que be wada be di video ji be mari sifa di mbudi taw c'est ça la question aussi joni non mi jodi mi dari mi tawi wono ko interdit nyamiteji din kon fi yaltugol ko fino population on yebira autosuffisance fino be nyamira be hara mini dum do ko fi intérêt population on hay si mi dara li intérêt personnel on c'est bon courant jidin baydi bonni mi jodi mi inni si tawno laamu febbino affaire courant jidi mi jodi mi dari mi tawi franchement si laamu febbino ngum waduno courant harana wadi kinagol belo aratano be natta batoje ma dum bonnana lan quoi min bon c'est pas grave hatta mi souteni ha hande min sununu ba hay 1 franc c'est énergie mi nyamali mi démarche hali kadi fi nyamugol intérêt salam min ko gollugol ko non mo be ni irilam golla yabana hore mu mi wada video ji do ko non yatalan do lan posta do yaado ka ministre be woni holla be wola manta be sirana be pare motta dum mi motta dum de parce que nano min ira hande kadi kala bien ko be nyiri lam e sikka ko lan don jonni la mi sodi yo be ngwan otowal sorti d'usine mi okkimo cadeau mi publie dum an fiyo be go encourage kadi wada sifa impiji wada dum be ngule mabbe din himbe inni lawo ko Mamadi Doumbouya jonni lambudi mi sorani be ngwan oto Allahu Akbar duna no hulbini wonbe ben America New York Philadelphia Atlanta no andi sunu ko gollowo di nyameteji ko mi nabata New York do Philadelphia mi naba min tigiri onde mi dogina 15 heures de temps mi naba mi ye livre na himbe ben tonka boutikaji ono wonde New York on yata lanka travaux ton wonde on yata lanka boutique ji la rondo carton ji min tigiri livre la wayarde mi jodo gine do la mari option ni joda gol do na tay kumbiro do yalta nata do yalta okore wallahi la way wad la mari faire wad gol do mais morta je ne le ferai pas parce que min ko golle de mi privilégié en fait donc innabe ko mbudi min jonna min sunu woni sina souteni on trompike min ko intérêt leydi ndimi wadi yeso di intérêt personnel ango sina dum de jawle ko mi perdi bawo be fo param mi yiltino ke bawo mabbe hakkunde mo sincèrement hakkunde mo Allah c'est un intérêt personnel est-ce que mimi yebali raison yiltagol bawo be harayno goddo men fotti Philadelphia la ngari auto wala ngal trokwal kesal pul ngal kadi ko sorti d'usine la tippinde nyameteji ma feñim ha ko e nebban e liƴƴe piji ko mi nabi ton livrangol wobbe o ari ni lan o a ngalotal ma don la ba ko kesal pul ni ka kere ko lan don jonnu ma mbudi sodu dangal e yirdo lan auto yirdo lan dolokum yirdo lan kufun ko lan don o lan do ha hande infra makko mi nyamali heno min ko mi fala ko wadde yo wadu yo golla leji ndin ko dum intéressé lam fino mi hebira gurna no mi wurira dum don alhamdulillah mo be kitino lan dum don wodi la andi no mi garda min si do butti développer wallahi je sais comment avoir de l'argent ici même si l'en fala maru adno hino jandi ono nyinnabe ko kalisi mi jonna on toni wonbe windande la ni la recevoir des messages dolle ko jelube jonnuma o a déplacer ki Amerique ari hala Guinée ayobi bieji ma fergol investiture ay miki Amerique ari han la Guinée fi investiture président on ha ko jelube jonnuma parce que nambudi c'est la dépense da don e wattane illa no wodi wobbe c'est vrai hara ko fi mbudi boni wadirde dum kanino ton kono sendindire gubbe cundi yeyino do hambe ni woko $100 mi jonna fi ko mi soutenu dum fo fe'i mais Mamadi Doumbouya ko wadani lankon ko hondum ko mi dari ko mi tawi himo falana ndi leydi développement progrès ko mi yali e laamuji fe'inodi din Mamadi Doumbouya ko ndu walla wadande ko Mamadi Doumbouya no warda affaire le ila Guinée ni dum hino accude min do andi nyande dum acci fiwla Guinée do ma duyti à 90% en développement parce que on tawa ko engrais ko on sonjude en quoi donc wona fo ari fi wadugol manjiside nyamanjallaji yagal
mi holaki dum do min ko mi holi ko golle den andu be lambe no andi be yala New York la rondo carton tippina nan be livra tu vois min tigironde doginta vous comprenez ça araga investi sa doit d'entreprise wi dabba yimbe ko golla fiyo be yebu ko be fe'inira hara dum kadi ko warugol mabbe faalete nyam naade no dum non piji avancera ko ittugol ma wonki awa ko dido piji mamadi dum be wadani law mamadi dum ba ko no wadani law ko lagi no ni gol lande ko dum walla wadande na intérêt personnel de wallahi billahi tallahi infra mamadi hande mi nyamali si tawi hilan fala di nyamude kadi andono mi nyamirta andono mi gardata konto mi rewrata ka fowni rewde do yaha rewa otoje yeba otoje ko gol lawol do mi rewayno kono milan souteni mo giggol labugol pos e la fala kado gollu leedi ndin e ko non kadi mi soutenir mo yo Allah dandu yo accude dum yilto to ba makko few fess dum kadi c'est clair pour lui, c'est clair pour tous ceux qui sont autour de lui et je pense que c'est clair pour tout le monde won be la suivre de ben kadi kono odo no sedani la min e fe be ben fop odo changer Guinée inshallah ko dum soutenir mo wana fo jonna kalisi o nyamu no wana fo kadi tampita wata ko yo toro si yaba ko nyama on a privilégié le travail et seul le travail paye wobbe no sikkude non $1000 ko budi goni c'est vrai wobbe ko budi buya mabbe kono mimi yetiki o nyande nan do min sunu mi sodama mi karo la pita fo na fitere ma non masika men kanko duplex suudu mi lanca fop peti mi wada fo étage mi wada fo karo mi nada courant ngi ndiyam masi fop nyande nan do min sunu ba mi sodama sago ansi mi yangi ke nyallangal fo mi wali ke ko mi dano conscience on a tranquille